o derɗiraɓe assalamu aleykum emi ɗo wondi ardiɗo Miyetti Allah kawtal hoore mo yeɓre wayla wala ɗo fuuna Naajeeriya nden bo hanko ardina gam tabbitinki ɗum waɗi taskaram maɓɓutuki luumo e Jumɓaare de ñalnde yarki Kosam e duniyaaru. ala seni ko a wi'ay heɗitoɓe indere. To assalamu aleykum, inde am Ardiiɗo Ibrahim Adamu no ɓe andiriyam may gunduma magama ɗammajen toro. Min wonta zonal chairman mo Miyetti Allah kawtal hoore mo north east. Kode mi wawata mi noddira ɗum e fulfulde amma north east mi wi'ata. Nden nan bo kadi min wonta ardiɗo ɗum taro ɗum bello boɗejo okkiyam amana. Na'am. Daɗɗum alhamdulillahi ɗum heɓi ɗum waɗi moftorde kono kollata seyo ma. To alhamdulillahi gonga mi yetti Allah mi yetti annabijo taro waɗama jam ɗum timmi jam. Nane ma komin milayno wonɗon gin risku bello boɗejo amana o wi mi joganomo har taro ɗum waɗa mi tabbitini Allah semtintamin e hawtugo komitiji ballutoɗi gin dogginirgo ɗum taro ko mobgal ngal Allah walliti min ɗum waɗi mobgal ngal jam ɗum timmini jam. Na'am. So woɓɓe e miila mobde waɗata sera ɗum bano mbiɗa an ɗum ardini gam mayiki ɗum waɗi mobde bo ɗum waɗi mobde nde hawri yimɓe ɓe ɗum seka nane no a seka yimɓe no hawray bani hinnan ko bo an hoore maɗa a seka yigo jagorɗo yaadu ndun i joga o nangama balɗe seɗɗa hiddeko nde moftorde. To alhamdulillahi gonga min daga ñande ɗum wi jagorɗo jogama mi andi lalley hawrinde nde waɗata bo nonno to emo ɗonno toon to ngal mobgal jinɗuɓe amma risku no o jogori duniyaru himɓe mbi ko imo ɗon ko mo wala ɗon to Allah jaɓi yeddake to ɓe okkama dama hamɓe ɓe waran ko ɓe wara ɓe kolla mettam ɓeram maɓɓe dow ko faari e mawɗo meɗen. To ayi bo nonno o wi ɗum joganomo amana min ni mi woodi imani har e Allah amana ɗum ɗum min jogi hanjum waddi sanadi ko kanjum waddi dalila ɗum taro Allah wallitimin ɗum waɗa nder nasaraku. Ko koye woodi ko noddirta bandiraɓe fulɓe. To bandiraɓe fulɓe bo nonno giɗon kullum bello boɗejo hanko on tagu yiɗɗo ñamrugo yeeso fulɓe be al'umatore jim noon emi nodda himɓe ɓeeda hawtugo hoore okka bello boɗejo kawtal hoore bo nonno inde ƙungiyol amin nodditirte mi yetti Allah kawtal hoore gaɗa en yetti Allah sey kadi kawten koye to sabu noon min e miya inchallahu ɗum haala risku bello boɗejo waddi nasaraku kawai. To yigo jagorɗo meɗen ɗon joga heedi balɗe jowi wadduki hande bo alhamdulillahi on keɓi on gaɗi moftorde koye woodi ko noddata laamu Naajeeriya e yakima fulɓe mbambayɓe ɓaawo makko wonɓe Naajeeriya e lesɗe duniyaru. To gonga lesdi Naajeeriya emi toroɓe bello boɗejo wala layfi nder hunde ko faroto ɗum ko hunde ko feƴƴi yenɗume layfi goɗɗo shafatako goɗɗo hande ko e ɓiya hande to waɗi layfi wala no watta ɗum wiya gin ɗum ɓiya ɗum wiya ɗum waɗante an hukunci sabo e gin ɓiya waɗi layfi ko en ɓiya waɗi wonnere to hunde ɗum ma ɗum shafaki mo ɗum shafaki bandi ko ɗum shafaki ƙungiya amin to amma kullum he koccen to Allah qaddarake hunde faroto to dole fande faro amma mi toro al'umatore leydi ɗum waɗa muñal ɗum ɓeyda muñal dow ngal ɗum wanno tum farko ɗum ɗon feɓɓuno ɗum ɗum ko ñamayno min ɗum ton karo ko ñamayno leñol ɗum ton karo ɗum karo ma ɗum ñamata leñol sabu e noon kowa waɗa muñal to Allah jaɓi yerdake bo ɗon no min narata habaru ma inchallahu
ɗum heɓa e maslaha haala ɓello boɗejo ɗo nder lokaci seɗɗa inchallahu. Allah yerjo ko e woodi ko mi yeynama ko jiɗɗa mbi'a ragare. To joni min ni gonga mi yetti Allah mi yetti annabijo yigo ɗum taro waɗama jam ɗum re'i jam nden nan bo emi toro yimɓe kowa andi toon to ɗum waɗi taro bana ni e woodi ɓe ɗum mettinanta ɓernde e woodi ɓe ɗum welnanta ɓernde. ɓe ɗum mettinani ɓernde waɗa muñal bañe faro ñamdu bañe kiila faro ɗemgal to emi toro ko moye waɗa muñal ƴen risque bello boɗejo nden nan to Allah wari horugo kowa hora kowa jam Allah sakano kowa e alheri. Min jetti Allah seni. Mi yetti Allah sako e alheri ono ma Allah walla on.